يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويلة يا ربي سلم ثم سلم على النبي أموالي يفنى وويلة الله تجيجاgo oburni daha tagaka honoma wodowinde Allah tagitago oburni daha tagaka honoma wodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique yimoɓe ngulle nayodengame so daneri filtima ɓaleri boɗalirumede fere feñay windere feñjay batake bindaɗo nasande nogasego set hittande ujunnaji ɗiɗi e nogase ɗiɗi battakuji men ko fate tarihaji annabaɓe becute juuɗe mondo mboɗo manta annabi woɗowinde sallllahu alayhi wa sallama yo allah rokku ɓerɗe men yidde annabi o gonga e gonga nde tawno so en jiiɗi annabi o ha ɓurani koye men so en jiiɗi annabi o ha ɓurani en suddiɓe men ɓiɓɓe men jinnaɓe men enen kala koye malu goneten nde tawno julɗo koko yamira yo yid annabi o sallllahu alayhi wa sallam ha ɓuura hoore muɗum ko nden mbawata ñemtindemo mbawa kadi andude ko addunomo ko mbawa yiitude ɗon joome ha mbawa rewde Allah subhanahu wa taala en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare tv kala ɗo mbawi wonde windere nde oɗon beltana e kala saaha amin ñaago noon e kala saaha ɓattakuji ɗi ne jeppo ene gara kono kadi eɗen gandi saahaji ɗi ne paaɗi nde tawno golle ɗe koko pawpawdiri haajuji ɗi ko pawpawdiri ɗum noon moni kala e men ene famani goɗɗo caggal ɗum en jetti Allah en jetti musidɗo meɗen ceerno Khalidoullahi Sy mo ganduɗa ne nayano ene kala saaha e ɗiɗo hen tarihaji holko saabi cuɓiɗen haalde tarihaji annabaɓe e ɗemgal men labtugal ceer tawalda haydara e ɗemgal gongal ko ha mbawen famde koccen hen nde tawno fulɓe mbi mo adima e suudu wima reno jaalal nde tawno eɗen gandi histoire uji ɗi saɗa heeɗo a taweta fewde peewal manggal ne hen moƴƴere ne hen teni kadi ne nafma ene naftuma ne rokkuma cuusal ne rokkuma kadi ferde lawol ɓamtare faade e joome nde tawno goto men kala ene foti ferde lawol coɗol holɗo rewata ha yetto Allah subhanahu wa taala nde tawno enen kala ken jibinaɓe kono ganden kadi ken mayɓe hono no mayɓe jaruno heddi eɗen kala eɗen keɓiɗo eɗen kalta tarihaji mabɓe ken gasɓe haalaɓe ken yahoɓe ɗum noon musidɓe tedduɓe haade men bismade musidɗo men ceerno Khalidoullahi Sy min dokka mon docteur Djiby Sow docteur d' esprit taweteɗo hande to leydi Mauritanie Nouakchott sawwana yasin woroɗo windere ayoro mi dañi bela mi hirnama bela ayoro mi jaftay bela ayo bela ayoro mi dañi bela docteur Djiby Sow safriyanke wittiyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gondena docteur Djiby Sow ne jogui beelema mawɗo no feewi habrude dendagal bandiraɓe kala oɗo ñalawma hande omo tawe to cuuɗi men Mauritanie ha tentito Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie docteur Djiby Sow ne tawe to leegal 6e sa ƴetti bedda paaɗo Carrefour Boudaha sa ɓenni jama keso nan ɗona a ɓenni galle dewɗo hen galle ɗimmo ma tawɗon étage gris bleu ko ɗon docteur Djiby Sow tawete ma tawɗon tableau mawɗo ene winda Djiby Sow grand guérisseur international docteur Kidira ganda yettima
sifti noon docteur Djiby Sow ko wittiyanke jannguɗo gande muɗum leydi Mali Sénégal e nder nokkuji goɗɗi kala ha woni docteur jogui seeɗan faagal mum hettina e nder windere nde docteur Djiby Sow ene safa fibron kiis meme prostate soppis hernie nonne kadi tension diabète ɗojjo duumigo koyɗe musoje koyɗe jaaɗoje keeceji musoje guite ŋatoje kono ne kadi donkuɗo jibinde reedu hewndu ñaw ha heewi kala de docteur Djiby Sow ne safa ha laaɓa sa yiiɗi hebde docteur Djiby Sow tawete to leydi Mauritanie kono piɓɗo juultoyde to cuuɗi meɗen kiidira mbatta ko 00222 34 83 26 89 00222 31 27 79 57 so tawi ko numéro ji makko WhatsApp leydi Sénégal 00221 77 244 92 81 so tawi ko numéro makko leydi Mali WhatsApp 00223 70 85 72 47 docteur Djiby Sow wi Mauritanie ngare law komi jultoyowo leydi Sénégal ana e annabi mo Allah julno sawona yasin bolodo winle lifa monitata Allah yedma jarama ceerno Ousmane Ly dandema welde jimima badde fayida ngam yiddema annabi o sallllahu alayhi wa sallama ceerno Khalid Abdoullahi Sy yewtere men buuɗal yurmede hande eɗen nayo kadi e tarihaji annabaɓe ɗum noon calmina bandiraɓe ɓe nde tawno kadi eɗen keeɓa ɓatukuji jonɗi no feewi iwde yoga e nokkuji nde tawno bandiraɓe aɓe batti haaqillaji mabɓe tigui rigui ko watte ko nde tawno eɗen gandi enen yidde men diine l'islam yettima ha won nokku mo jiiɗa kala ene innirɓe yum annabaɓe ɓen yawtunoɓe ene moƴƴi noon ɓen ɓe innirɗen ɓiɓɓe men ɓen kadi ɓe Allah haalante men e kala saaha ganden holi kamɓe so en gandi holi kamɓe kadi ganden ɗoɓe ndewno ganden koɓe mbadda sen gandi koɓe mbadda kadi e nder on sifa kadi koccen hen enenne ko ƴoogɗen ko eɗen mbawa rentorade e nder gurdam meɗen aduna nde tawno aduna ko noon wayi aduna ko haalnam holto pawmi koyngalam mi wawa rentade ceerno Khalid Abdoullahi Sy bisimilla maɗa calmina bandiraɓe caggal ɗo min calminma calminal tedduɗi ceniɗi nde tawno kane ɗo moƴƴo joom gandal Seydi Sy bisimilla calmina bandiraɓe de jango bolodo winle eyyi Seydi Sarr mi salminima e nder salminago ngo calminɗami mi salmitimama mi salmini Weltare TV foof en calmini karallo men o hono Saïdou Abouba yo Allah junnu gurdam moƴƴina battane lowa cellal ha heewa en calmini Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diina ma foof kala ɗo buuɗal yurmede ngal jogori yettoyade keɗiɗo mo heeɗaki foof en ñaguinimo ɗum Allah moƴƴere nde Allah suurata ɗum reena ɗum ko wona ɗum ko salminoɓe en ñande foof ene yetto calminali ɗi ko arata ga e téléphone men ko ene heeɓi eɗen ñaagui kala baɗɗo en vocal en jabaki wona salade men wona hay hunde ko heew ha ɓurti kadi golle ɗe keewi sen gasni yewtere nde taw ɗon ko fadi en ɗon ha jeehen tafsiru en ɗon kad yo goɗɗum heeƴi hen saka mbawen faade téléphone o tafsir o kadi gasirta tawata fotour natti woddude on saaha kadi ko kumtari so kumtari yewti kadi ko naafile o no juuti jaafo ɗon tampere nde heewi tan golle ɗe keewi kono min jiiɗi jabade to Sar Abdoulaye Sarr to kadi omo haalana en vokkuluji garoji toon calminali jaafo ɗon de calminali garoji to Sar Abdoulaye Sarr to omo haalana en omo tintina en fofof ɗum noon eɗen ñaagui bandiraɓe foof nde jaafoto en kala ko en dañani jabtade wona yidde wona saago men ko en paaɗire tan kono min jii on Allah yi golle mon onon fof kadi mi salmitima on onon fof mi salmitima on yo Allah yoɓon moƴƴere Allah yi golle mon en calmini julɗo fof ɗo woni en ñaganima ɗum Allah moƴƴere ɗum noon Sar Abdoulaye Sarr mi wima mbani ba musidɗo ma guiɗo ma sehil ma Khalid Abdoulaye Sy wima ba
holto jiɗɗa nayroɗen hannde bisimilla maɗa eɗen jooɗi eɗen padi e namdal ma inchallahu taala seydi sar. ceerno Seydou Abouba technicien weltare ɓiɓɓe fulɓe ngana mo ganduɗa baɗowo golle payɗini toon to lowre men YouTube. ɗum noon on ji bindol mon nana ɗon to les écran mon wonande yewtere mon nde oɗon son dubbi hen filendu mon tan bindol jadowol e yewtere nde paɗon koye jayde weltare TV mbawon moftude toon jewteɗe mbawon hettade toon e kala saaha kaw kadi hayso téléphone ngaji mon boni walla WhatsApp ma gasi taw nan toon to YouTube to e kala saaha aɗa wawi yeɓoyde toon aɗa wawi hettade toon kala kadi ka famani hen kadi pammitinoɗa toon. ceerno Khalid Abdoullahi Sy min calmitima min juurimama min beltanimama ko duwiɗa ko e mbi allahumma amin ya rabbi ya rabbal bayt iski aduna baba annabi Ibrahima hanki weltama hande paaɗen koye annabi Idrissa. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy holiyo gorko gonnoɗo annabi Idrissa. eyyi seydi Sar hande namdiɗa ko annabi Idrissa jarama de seydi Sar. annabi Idrissa wona ɗum woni inde makko kanko Idrissa wonko addini mo innede nden ɗon inde kono inde makko haqiqiya inde makko tigui rigui nde wona nden. kanko annabi Idrissa ɗum ko waccore makko o wiyete ko Akhnouh. kanko annabi Idrissa Akhnouh o wiyete kanko jibinimo ko biyeteɗo Chisu. jibini Chisu ko baba Adama ko ni tan wayi ni tan wade baba Adama o goto lombi hakkunde mabɓe. sa yi noon o innirama Idrissa ko kanko adi darsude deftere kanko adi jangude deftere kanko adi jappude kuɗol omo winda kanko annabi Idrissa oɗo. Allah jippinino e makko 3 kayitol wiyama kadi 3 kayitol ngol ɗo jippi koye ba makko kanko woni arwande binduɗo kuɗol kanko woni arwande pewnuɗo comci jiitiniɗi kanko adi joguitade joguitari habde e hefereɓe kanko adi darde gandal koode kanko oɗo annabi Idrissa. eyyi on woni annabi Idrissa. annabi Idrissa eɗen gandi ko mam makko ko baba Adama. eɗen gandi annabi Nuhu woni baba Adama ɗimmo kono annabi Nuhu joni kanko ko jatum o wonata sabi annabi Nuhu jibin ɗum ko biyeteɗo lamaka o jibin ɗum ko biyeteɗo Matusalah o noon jibin ɗum ko biyeteɗo annabi Idrissa oɗo mo kalten. eyyi ko oɗo woni annabi Idrissa ɓayde namdira ko hol gonɗo annabi Idrissa. ɗum noon mi faɗa e namdal ma gongal seydi Sari inchallahu taala. est ce que annabi Idrissa gadiɗo windude adi ñodde adi andude gandal koode teni kadi ko baɗɗo fayida joom gandal. ceerno Khalid Abdoullahi Sy ko ɗon calminten kala Idrissa kala biyaɗo Idrissa en calmini ɗum ɗon en juurima ɗum ɗon en calmini en juurima Idrissa Baydi Kaw kañumne koye Idrissuji jeeya nde tawno hono Idrissa weeɓani. ceerno Khalid Abdoullahi Sy annabi Idrissa ko dewowo Allah annabi Idrissa ko jiyaɗo Allah holɗo suɓino rewde Allah kanko ɗo henna annabi Idrissa. hey seydi Sar mi salminima lawol gongol annabi Idrissa mbiɗa hol dewal Allah ngal suuɓi. annabi Idrissa jibina ko ɗo wiyete Babila e nder leydi Iraq kono o suɓoyi ko Misra ha wawa yettinde yimɓe nelal makko e nele annabaɓe adiɓe kono ɗum ko kanko annabi Idrissa ko adi mayde baba Adama o jibina baba Adama yimo nde wonde kanko ko tanum baba Adama ko adi mayde baba Adama ɓe gurdi duuɓi 100 kanko e baba Adama kono noon
caggal nde baba adam maayi ha heɓoye duuɓi temedde ɗiɗi ko nden o nela kanko nden o waɗa annabi o wuuri caggal annabagal makko caggal nde waɗa annabi o wurti duuɓi 150 sa rendini gurdam makko foof noon kanko o wuuri ko duuɓi 400 e duuɓi 50 nde o ɓenni nde hakkude ɓendugol makko e hade bamen annabi nuhu arde woni baba adama ɗimmo ko duuɓi ujunere woni ɗon kono noon ɓayde namdiɗa ko hol dewal Allah ngal o subino mo dawro ɗum Allah ɓurno mawnude de makko Allah ko ñande foof o hoorat annabi Idrissa o ñamata ñalawma abadan kanko ko jamma ha jamma tan o ñamata o ala ndu lewru ko korka ndu wona korka ala kanko woni ko horta e zamanu he tan ko balle ɗiɗi julde korka e julde taski ko heddi ko foof ko korowo ɗum ɗo ɓuri mawnude e de makko Allah wona e ɗum tan haaɗi kono ko ɗum ɓuri mawnude hen omo nawdi hen noon dewe Allah kewɗe ene comodi hen kono ko ɗum ɗo ɓuri mawnude ko yirtini e dewe makko Allah ɗum ɗo noon ko dewal Allah mangal eɗen gandi ko haala e korka ko ko ɗum ɓuri mawnude e dewe makko Allah fodde ko jangguɗen e tarikh inchallahu taala ko wawi wonde foof mbeɗa hettima e namduma garoji inchallahu taala Seydi Sarr ceerno Khalid Abdoullahi Sy dewal Allah ɓurgal mawnude e dewe Allah fijirtaki woni korka en nani e nder tarihaji annabaɓe aɓe teddinno korka teni kadi ɓe ɓurno wawde hoorde ko wona tan e lewru korka kono en teskima e nder jamanu men o mo gonɗen so korka ari yimɓeɓe mbattata korka no comme sabotage saha kala so tawi yimɓe mbaɗi film o yon tokoson ne ene mbaɗira korka ko ɓe ne juula ne naara ene daara maaro ɓe ne piye ne jena e beñuwaruji gosi ɓe hankkadini ko wonti tan ko no genre sabotage ni neɗɗo mboɗo ɗamini so tawi korka ari aɗa foti wadde film aji baɗɗi fayida ngam findinde yimɓe to banggue needi banggue gandal banggue civilisation banggue pinal hon neɗɗo waɗata ha wona dewowo Allah tigui rigui taw wona hono watte tan ha wonta jalnika e dow diine taw kadi ganduɗa ko dewal Allah mangal suɓa ɗon ceerno Khalid Abdoullahi Sy won malayika yooɗa annabi Idrissa yooɗa dewal makko Allah yiɗimo hen horsinimo hen ha ari juurademo holno ɗum yaruno Seydi Sy eyyi Seydi Sarr mi salminima mbiɗa malayika o malayika mayde o nde ari salmindemo kanko annabiyullah Idrissa holko ɓe mbaddi eyyi oɗo malayika tamowo pittali biyeteɗo Azrail o yooɗo dewal Allah ngal annabi Idrissa rewata Allah kala ñalawma nde wonde kala ñalawma o yii sa ƴeewi aduna o foof a rendini dewal mabɓe Allah ko ngabbata dow asman ko jaɓete ko Allah jaɓata hen ko sa rendini ɗum ene fota e ko annabi Idrissa goto jaɓante kala ñalawma sa waɗi aduna o foof banggue a waɗi koɓe jaɓante ñande foof e de mabɓe Allah a rendini fof e kanko ko jaɓante ñalawma goto foti wadde sa waɗi ko aduna o foof rewata Allah e on noon saaha e gurdam makko a waɗi banggue koɓe ndewi Allah ñalawma ko foof a waɗi banggue a ƴetti ko rewi Allah kanko goto a waɗi banggue a waɗi baalaji ɓurodirta fotat joni noon ɗum waɗi sababu kanko annabi Idrissa malayika mayde o yooɗa golle makko ñaagui Allah ene yiiɗi juuroyademo Allah subhanahu wa taala yamiri yo malayika mayde o ya juuroyomo o yiɗin ɗum kanko malayika o ñaagui Allah yamirimo yo ya o ƴeewoya mo yiɗi ƴewde o hono annabiyullah Idrissa malayika o jippi e makko ari e makko ko mbaadi baba Adama on saaha o Idrissa o hoorat dendagal hitande nde o ari o jippima Idrissa o salmini ɗum Idrissa anda ko malayika woni ɗon anda ko guittowo pittali o Idrissa ko korɗo tajugol korko yonti Idrissa noddimo e ñamde on konngol ko noon wi konngol gongol wi ala to Idrissa jippinimo to nawton ñamde fof ko gotum kono noon
o ñamani kanko mana malayka o. Idrissa fini juba kadi ñaldi korka jamma ari noddi mo ñamde o ñamani, wiyama kadi Idrissa nawton ñamde nde artite o ñamani. ñalawma tata ɓijo kadi ɓe baddi noon kanko malayka o ñamani. ñalawma tata ɓijo nde ha hiiri Idrissa ari tawi ko addanno ñabɓe ele addannoɗe foof ñamaka. on saaha noon o fayti oɗo gorko o wi jam min de mboɗo yiɗi andude holi an. o wi min mboɗo haawi yimɓe ɓe foof saabi ñamanmi ko jamma ha jamma, kono mi yiɓɓurɗomi hawnade sabi an ko garɗa ɗo ko a ñamani. o wi aha min mi wona neɗɗo komi malayka. min woni malayka tamo pittali o. o wi aha o wi mi ñaguima jomam yo yamiran mi ara mi salminma mi juuroma. o wi aha o wi min noon malayka mayde mboɗo joguina e ma haaju. Azrail wimo i hol haaju mo joguiɗa e yam. o wi jimmi ko tama fittanam joni joni mbarami. aha sa gasni mbatta yam fittandu. on saaha noon Allah wahyi malayka mayde o yo wat ko Idrissa haali ko, yo tami fittandu o watta hen. o tami fittandu o watti hen. ko nden noon woni o wi malayka mayde o mboɗo joguima haaju goɗɗo. malayka mayde o holaaju goɗɗo. o jimmi ho nawa kam dow asmanuji, kolla kam jeenge, kolla kam aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala yamiri o yaadi e Idrissa kanko malayka mayde o. ko ni ɗum sifori. joni noon ɓayde namdinoɗa ko hoɓe kaldi, ko ɗum ɗo ɓe kaldi. so tawi a namdimami ko fati e ko jokkata kaɗo haala mi jokka, so wonno so namde goɗɗo joguiɗa bisimilla nde wonde kaɗo haala mi juuti seeɗa. sa yamiri noon no jamirirɗa fof inchallahu taala ma en mbaɗir noon Seydi Sar. est ce que dewal Allah ndewa Allah ha malayka yinma, malayka tamo fittando ha yinma ara juuradema gam salmindema. ganden Allah haale deftere mum qur'ana o tagirani yimɓe e jinneji so wona yo ndewmo. ko heddi ko ko cuɗari aduna, kono hande en cuɓima suɗade aduna ha jejjiten rewde Allah. eɗen porfita ɗon wiide bandiraɓe rewɓe e musidɓe worɓe ndentoɗen no feewi. kewuji men ɗi ko ɓuuren hewde dewal Allah ala, saabu kewuji men ɗi ne juuta. so tawi en gari takkusana hewɓe hen taw en juulani, gonen ɗon futuro ha gueeƴe taw en juulani. taw eɗen gama, eɗen poɓɓa, eɗen jewta, eɗen ndewe politique walla eɗen ndewe goɗɗum, eɗen jejjir dewal Allah taw ko ɗum tagreɗen. so Allah tamiɗon fittaduma tan heddo yimɓe duwo tawa yeehi a yaari dani hen. jeeyaɓe Allah, moƴƴiɓe Allah, ko rewɓe Allah nde tawno aɓe ɗamini hebde. ceerno Khalid Abdoullahi Sy a haali ɗo hen oɗo histoire belɗo. o malayka garɗo ha wonamdi yo tan fittanu makko. eɗen mbawi jokkude kono kadi nden juutat, kono kadi ko juuti ko kadi ɗum waɗi ko welata yimɓe ko. holko saabi o wi malayka o yo tan fittandu makko, e nde o ñaagui malayka yo noon do asma wuji kadi holko yi toon? Seydi Sar mi salminima lawol gongol. eyyi mbiɗa kanko hol kawismo yi e nder mayde saka omo ñaago yo ruhu makko tame, yo malayka mayde o ittu fittanu makko. eyyi malayka mayde o nde itti fittanu makko o watti hen o wurti. malayka mayde o hoore mum namdi momo. hol fa'ida e ñagadema yo ruhuma itte. kanko annabi Idrissa o wi addina mi wiide noon ko hami wawa medde kaaɗeke mayde mi anda holno wayi. so mi andi no foti mi wawa mi laato ko min ɓuuri sattude keblokol wonande mayde hade mayde nde arta. wiyama ko ɗum ɗo kanko ɗum o jaabi, kono wiyama
ko funti mo yinno funtude malayka maydo o addannomo wiide yo malayka maydo o tam fittanu makko. Holi on funti o yinno ko natoyde aljanna sabi to malayka maydo itti fittanu makko o watti hen ɗo yamirore Allah o wi malayka maydo mboɗo jogue ma haaju. malayka mayde holon haaju? o wi nawa kam mi yiya aljanna mi yiya jeygol. yamirore Allah yanti hen ɓe jaadi ɓe gari ha ɓe ɓatti ɓe ɓatti aljanna kanko malayka mayde o jogorno faade ko aljanna. kanko annabi Idris o wi ala mboɗo jogui haaju. wala haaju joguiɗa? o wi haajum ko ya namdo Malik ñagoɗama yo uddi dammuɗe jeygol ɗe jehen toon kon laami jeygol taw ko toon jimmi yaade joni joni o. ɓe naati jeygol o hollimo jeyge nge e galleji ɗi e galle fo hol jeyɗu ɗum ko heewi hen kam o hollimo ɗo woni galle kaari ɗo woni galle kaari. o wiye joni de eɗen mbawi yaltude. ɓe jalti. o wi joni jehen kolla kam aljanna. ɓe jeehi aljanna ɓe noddi gudditowo o woni Ridwan on udditi aljanna o ɓe naati. o holla galleji kewɗi woni e yimɓe ha ɓe gasni. malayka maydo o heɓɓiti wimo jonde Idrissa ar jalten dutto en kota galle ma min mi yaha mi rutto hankkadi to gumminomi e gollam. o nangti e lekki o sali yaltude. ɓe mbaddi noon poode nduure. Allah neli malayka ñawowo hakkude mabɓe yo ya ñawaɓe. malayka o heɓɓiti wi nde o yettinde o wi an Idrissa holko hanma yaltude? o haali konguɗi tati. o heɓɓiti o wi malayka o Allah wino kala fittanu ma meeɗ mayde. malayka o wi aha. o wi mi meeɗi mayde. amoni kanko tami fittanam. o refti hen konngol o rewni hen konngol ɗimmol ngol o wi Allah wino hay goto e mon wasata rewde e leɓol siraɗi to dow jeygol ɗo on ndewat ɗon. mi rewi ɗon min e makko ndewdi ɗon. aha. ko wi konngol tata ɓiyol Allah wino son naati aljanna on jaltata. joni min mi yaltani ko ɗum adni wiide mi yaltani mi yaltata ɗo hay goto wawa yaltinde ɗo. Allah wahyi malayka mayde o wi oɗo mo jaadunoɗa o ko e yamiroram o naatiri aljanna o yaltata ɗon. on ko toon wonata hankkadi. ɗaccumo toon yalta an woppumo toon. wiyama ko ɗum ɗo nawimo aljanna. kono kadi goɗɗum haalama woto ojo o juutti ene wawi mami arto hen so hawre welede Allah so tawi namde ɗe jaaji. Seydi Sarr a jarama. mbeɗa hetti namdal ma gongal so Allah jaaɓi. est ce que Idrissa gadiɗo nadde aljanna heeɓi toon jooɗi. ceerno Haali Abdoulaye Sy bisimilla jokkan men ɗon. eyyi Seydi Sarr a jarama. ko ɗum ɗo woni ko adi haalede. caggal ɗum noon wiyama kadi ko nayumo aljanna ko o meeɗi lelade gotol koye saha nguleki ne satti ñana hen o wulama no fewi no fewi. taw ummi tan o ñaagui Allah o duwi o wi joomam malayka kettuɗo e nangue o de mi ñaagui mama ya hoyfinan mo nguleki ki. ɗum noon way wuldini minen to min goni ga e kanko so tawi ko kanko hetti hen ɗum ne hulɓini no fewi. nde malayka o wattini o tinani tan fewnana ko wiyete ko danki annore. danki ki capanɗe jeeɗiɗi ujunere malayka ne woni banggue ñaamu. capanɗe jeeɗiɗi ujunere ne woni banggue nano. ɓen ene ligganomo kanko malayka o ene ballamo e golle ɗe o gollanno ɗe. ɓe keedi e less
jimani makko kanko malayka o malayka noon kettunoɗo e nangue o heɓɓiti wi joomam holno dañirmi ɗum ɗo ko gollam min goto wonno addini kam foɓɓe danini ballami holno dañirmi ɗum ɗo koye ɗum ɗo de koye ɓiɓɓe adama goto en wiye Idrissa ko duwaw makko kanko duwanima ɗum ɗo o wimo hoyfinani ɗum malayka heɓɓiti wi joomam waɗanam hakkudam e makko cehilagal mi wona sehil makko taw mboɗo yiida e makko sa amin jewtide Allah subhanahu wa ta'ala yamiri wi aha mi waɗi ɗum waɗi sa'a fof malayka o en ruttinene ara e Idrissa ɓe jewta kadi o yaha e hodduru Allah kanko malayka o no ardata Idrissa omo ruttoni o wi malayka an de an ɓuri teddude e malaykaji ɗi fof ɗo malayka mayde ɗo kon sehilaɓe no feewi a ñaganta ko mimo o leltina lajjalam mayde ngal beele mbeɗo ɓeydo wawde rewde Allah e mantude joomum ɓeydanami gurdamam beele mbeɗo wawa ɓeydade yettude Allah e rewde Allah e ɗum tan jinmi malayka o heɓɓiti wimo hay fittande wotoro nemnantake lajjal mum so tawi lajjal ngal ari on saaha noon malayka mayde o ari e malayka keɗɗo e nangue o e hoddire Allah malayka o wimo min de mboɗo jogui sehilam goto koye ɓiɓɓe adama joni noon o ñaguinomami yomi ñaague an nde leltinantamo lajjal makko malayka mayde o heɓɓiti malayka nangue o ala min ɗum wodananimi wodananimi ɗum jogui ɗum ko jomam subhanahu wa ta'ala wona min waɗata ɗum o joni noon wadde wimo mboɗo yiiɗi andude holnde mayanmi on saaha mi heblo o wi malayka o joni musidɗam o wi ne yiiɗi andude holnde mayata beele ne heblono ɗum o wi no wiyete o haali o yeehi o ƴeewi diwan talki ɓatakuji yimɓe mayoɓe o arti e malayka dondotoɗo nangue o kanko malayka mayde o wi ijam ande mo namdiɗami ɗo ko jogorɗo mayde janggo puɗal nangue janggo o jogori mayde malayka joom nangue o wi ijam min ko ɗo garmi maɗo koto makko gimmim mi accimo ɗo no wuuri o wiya ha kono ko janggo o jogori mayde puɗal nangue ɗum waɗi o yeehi ɗon kanko malayka o tawi annabi Idrissa maayi wurti Allah wurtini ɗum deke o hawri koye malayka o yeehi toon wari fittanu ndu wurtinimo deke ɗo malayka o are makko ɗo balɗe makko koko gasno kono fodde no ɓe baddini o hoddiri Allah wayno wayni oɗo saaha noon wiyama mon aljanna omo rewa Allah omo rewata Allah e malaykaji gonɗi asman naye ɓiijo ko nguɗi kewɗi gari hen omone asman nayi ɓiijo ɓe mbiyamon asman joyɓijo ɓe mbiyamon asman jeeɗiɓiɗi kono ko ɓuuri jentilɗo ko aljanna o woni kono mo tello omo ara asmanuji he rewdude e malaykaji Allah e kanko annabi Idrissa o heeɓi ɗum ɗo hakkude makko e Allah subhanahu wa ta'ala omona aljanna kala garɗo ko toon tawatamo kanko woni jaatigui kala jogorɗo arde aljanna e ɓuural Allah e moƴƴere muɗum e hoddiroji muɗum e bawɗe muɗum ɗum noon bisimilla ma seydi Sall inchallah. est ce que aduna musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV ɗum saabi min cuɓani on tarihaji annabaɓe beele ɓuuren ɓattade ɓe ɓuuren andude ɓe ɓuuri andude ɓe dewda ɗum ɗo henna kala Allah subhanahu wa ta'ala haalni min ɗum e deftere mum teddude woni Qur'anul Karim ha goto men kala yirla haqqille mum yirla ɓernde mum
beele hawray laawol jomiraɗo beele wawa wonde e dadal e malal nde tawno hollum hettade tarih moƴƴo ɓuuri hettade tarih bonɗo ɗum woni mboɗo heewide e kala saaha duuɗe ɗeɗo hande guilay français saabu en jii hande ko wayno duuɗe issa iyankoɓe hande privé janggueteɗo e leydi sénégal leydi mali leydi gambie hay nokkuji goɗɗi kala guine musidɓe tedduɓe jangguete toon ko histoire uji mabɓe kamɓe no ɓe bindiri e tarihaji ndeke enen e duuɗe men ene woodi duuɗe ɗe gandata ko duuɗe français laamu ɓayde laamuji men ko laamuji julɓe hay so wiyama leyɗe leyɗe layka ɗum koye ɗemgal tan ene moƴƴi ɗiɗo tarihaji nanne hen ɓuuri nanne hen tarihaji waɗeɓe ɗi ganduɗa ene watta sukaɓe men kala leƴƴi goɗɗi walla watta sukaɓe men needi wondi te tawno ɗum ɗo hen so adima e hoore suka wawa bonde suka wawata ko fewde yantay needi jinnamude neehi ɗum aduna o feewa aduna o moƴƴa wilta ha waɗa jonge goto men kan naftora ceerno Haali Abdoullahi Sy en gaari ha ɗo ñawli haajuji ɗi ne keewi tamperde ne heewi koye korka wona ko rewdira ko ne heewi hol wasimo bassitoɗa hettiyankoɓe men kala e enen kala taw cigguɗa ɗum koye Idrissa annabi Idrissa. eyyi seydi Sarr mi salminima ɓayde mbiɗa hol wasiya mo joguimi mboɗo hokka yimɓeɓe taw koko fati e annabi Idrissa mo yimɓeɓe ne mbawi naftorade. eyyi wasiyam tan e mabɓe taw koko immi e ko ñemtinte oɗo gorko dewannoɗo Allah wasiyam e mabɓe tan ko yooɓe ndew Allah saabi kanko gueɗal o dañi ngal hoɗoydemo hande e nder aljanna caggal hoddiro Allah e bawɗe mum e moƴƴere muɗum ko dewal Allah rokkimo ɗum saabi sa yi malayka mayde o wawi hoɗoyademo ha o andi ko malayka mayde woni ɗo ha on ñaagui on ko ñaagui ɗum ko ha woodi on yi ko dewal makko Allah yeeki aada yetti nokku yooɗa dewal makko Allah ha ñaagui jomiraɗo subhanahu wa taala yiɗi ƴeewoydemo ko e nder ɗum ko kewi ko keɓanimo ha wawi ñagade malayka mayde o ko ñaagui ɗum ko o funti ɗum Allah ne andi ko funti Allah jaaɓi ala ko Allah jaɓir ɗum so wona omo rewanno Allah wadde Allah welama e nder ko rewanno ɗum ko ha Allah wawi funti mo yinno wadde o Allah jaɓanimo woni gonga o hoɗo e nder aljanna wadde Allah subhanahu wa taala o yo tagirani en so wona yon ndewmo jiyaɗo Allah noon foti ko rewde Allah kadi rewde Allah wona julde waktuji farilla ɗi tan wona ɗum tan woni rewde Allah ala ɗin ko alay sago rewde Allah ko tajje diwan mo aɗa waɗa taw wona yamirore Allah ko an tan yalti baara jagal aɗa gollana Allah ɗum ɗo aɗa golla aɗa gollir ɗum sibi Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam gonan rewoɓe Allah tebbinen ko koreten hayso wona lewru korka taw ala ko mbaɗirɗo ɗum so wona ɗaɓɓude hen weluye Allah eɗen gandi korka ko dewal Allah mangal kebbinen ko nafleten dewal Allah foof ne laaɓi kono juulu ɓuuri dewal Allah foof laabde so neɗɗo felliti huccidde funnague yowi juuɗe mum wi Allahu akbar o felliti kanko ko maccude Allah o felliti kanko ko ala ko woni omo famɗi Allahu akbar firti ko Allah ko mawɗo sa wi hunde no mawni tan firti ko an a famɗini hoorema firti ko a jaaɓi an ala ko gonɗa ko Allah woni hunde a jaaɓi an ka pamaril ko Allah woni mawɗo a jaaɓi ka maccude Allah ko Allah woni kilifa ma saabi aɗana waɗa yamirore makko wadde noon kebbinen ko nafleten saabi Allah kebbinen ko cakkotoɗen saabi Allah kebbinen ko ballaten tagore Allah nde wonde Allah subhanahu wa taala ko rewirte ene heewi ene jeeya e ko ndewatamo teddinde neɗɗo nde wonde Allah subhanahu wa taala ko tagi ko ne heewi kono o teddini neɗɗo teddungal o rokki neɗɗo ngal ko e nder ngal ɗon teddungal neɗɗo goɗɗo wawi nadde o daña teddungal Allah sababu nde o teddini ko Allah teddini sa teddini neɗɗo firi ko a darima e wallude Allah e projet mo yinno aɗana walla Allah wadde e nder on ɗon projet mo ballata Allah e nder makko Allah yiɗma saabi a wallimo e ko yinno yo daro walludema noon Allah e projet mum wona yo projet o daro ala ko ha daña gueɗal e projet he walludema ɗum e wasde walludema foof projet o ko jahowo kono ɓayde so tawi a darima a walli Allah e projet mum a daña hen malal ɗum a fotani yebade ɗum an neɗɗo tawi Allah ne keewi yo neɗɗo daro kala ko ene hokkuma weluya hakkude ma e Allah tinno daro mbaɗa
dewe Allah noon ne jaaji kala kono hokkuma welu yo Allah tinnodaro yo yimɓe ñamminto yimɓe ñamminde neɗɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi longere wotere ƴettuɗa ñamminɗa neɗɗo ɓaade ko kalisma laaɓɗo o wi ene ɓuuri neɗɗo maɗo ujunere juma taw jumaji ɗi foof ene ndewe Allah longere wotere nde ɓuuri paɗaji ɗum ɗo foof jeeya koye dewe Allah ɓayde annabi Idrissa ko dañi ko dewal Allah rokki mum enen tinnoɗen kebbinen ko ndeweten Allah beele eɗen daña weluyo Allah sa dañi weluyo Allah wonta tampude aduna yo Allah arsukine en e weluyo mum jaƴƴo o enen e dendagal julɓe kala ɗon jarlo oɗon jaafo Sar Abdoulaye Sarr mi weltanima mi salminima e ley ko mbiɗa ko ngal ɗo ni namdal men cakkitigal mi weltanima julɓe ɓe foof kamɓe fof mi salminiɓe calminal foof jettimami foof mi tini Allah tini yo Allah yoɓon onon foof moƴƴere barki annabi sallllahu alayhi wa sallam ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Khalid Abdoulaye Sy kañum arnoɗo henne e bodal yurmede yewtidde e musidɗo moɗon notade noddago musidɗo mum giɗo mum sehil mum Sar Abdoulaye Sarr Sar Abdoulaye Sarr yo Allah junnu gurdam sababude darnema lamde labtude nde dareneɗa dendagal windere nde ko windere nde foof dareneɗa eɗen ñaagui Allah yo Allah jonnu balɗe ma yo Allah moƴƴin battane ma yo Allah hokke sago ma gila e aduna ha e lahara barke annabi sallllahu alayhi wa sallam barke lewru korke tedduno ɗum barke deftere Allah teddude nde barke annabi makko tedduɗo ɓurɗo teddude dendagal tedduɗo mi salmini dendagal julɓe kala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jettoɗe godani o ɓurniɗaha tagaka honoma ɓoroɗo winde yimoɓe ngulle nayodengame jamajibinede ɓoroɗo winde yimoɓe ngulle nayodengame jamajibinede ɓoroɗo winde julde jude mondo boɗo manta annabi ɓoroɗo winde julɓe cuute jude mondo boɗo manta annabi ɓoroɗo winde tawretalina jila zaboralilmota qur'ana dawngam ɓoroɗo winde a jarama ceerno Khalidou Abdoulaye Sy oɗo duwaw mo duyɗa o mi wi allahumma amina ya rabbi ya rabbal alamina ya rabbal bayti yo Allah jaabo duwa o watta duwa o e leñol ngol ɓamto julɓe kala ɓamto enen kala naten aljanna gam barke duwa o ma o ɓe jaa hen nabi sallallahu alayhi wa sallam musidɓe tedduɓe batten haqqillaji men ko ceerno Khalidou haali ko ñamminde neɗɗo ko hunde mawde hande eɗen jogui woni yimɓe ɓe ñamata min mboɗo andi woni hen wonɓe gandumi hande so kumtari jonti ñamata ko maaro tan lelo ngala hay ko kejji mboɗo andi ɓen ɗum noon teddinen ñamminde aɗa jogui sakuji 5 maaro aɗa waɗe nder fawru ma aɗa soodi sakuji 2 kosam sak sukara aɗa soodi ration ha timmi aɗa waɗe nder galle aɗa ñaama aɗa haari aɗa yaha jama juma aɗa arta aɗa ya ration nani fof parnoɗa ɗum ko duus koko gasata taw won tokkoddiɗo ma nana wallahi o ñamata dañen esprit de partage ƴeewen nder koye men wawde feccodirede ko dañeten ko dewal Allah ne yaaci wona mi juuli mi hoori tan gasi ƴeew tafde laawel tokosel less hol codol ngol mbatta ha mba rewru ɗum Allah nde tawno hande aduna men o sa muɓɓitira muɓɓiti ma yi ko ndiwirɗa Allah e kala ñalawma ma yi ko ndiwirɗa Allah e kala saaha ma yi leliɓe mbawaɗa koye mumen ma yi joguiɓe ordonnance uji donki dañen safrori ma yi sukaɓe yahoɓe booli ngala nehowo ngala jangguinowo ngala keɓɓittoɗo hande sa welama rewde Allah ne weeɓi yo Allah won ballo ceerno Khalid a jarama
musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Weltare TV hande tarih annabi Idrissa min gaddanno mon aadi men aljuma janggo ma en gaddu kadi goɗɗo onon kadi hettotoɓe son belama oɗo mbawde délicage hol annabi mo jiɗɗon addanede jokkodiren amin mbiya min jiiɗi addanede annabi kaari saabu ne weeli amen nde tawno ko onon min gonani ɗo ɗum noon aadi men ko janggo so jomiraɗo haaji so buuɗal yurmede feri feeñi feñjay ɓattake buuɗal yurmede ɓattake men hande ko annabi Idrissa yo en gone jaam ketki malaki jaam توريت من جيل زبور المتى قرآن دوام برد من يا